Njuuraama, on mbiyaama bisimilla mooɗon e Radio Kokoriko International. No mbiɗen ni, hannde kadi woni fartaŋŋe, fartaŋŋe nde ngannduɗaa neɗɗo banndum walla miñum walla horeeru mum walla sehil mum mo wayri no feewi. Kono noon taw koye jam mum woni, annen koye jam, sabu ɓe wi so kumpa woodi tan ko jam woni ɗoon. Ɓeeɗo ko miñiraaɓe, ko waaɗiraaɓe, ko denɗiraaɓe. Ɓe ngannduɗaa kadi ko ɓiɓɓe renndaaɓe wuro, e kadi renndaaɓe asko, e kadi renndaaɓe fof fof. Allah waɗi hannde kamɓe fof ɓe njiitidaama ɗo en. En calminii noon musidɗo meɗen Ceedel Kase, gabbitiiɗo e ɓoggol he. Ene nganndanaa mo Yero Sall noon nana dow makko ɗo en, yo yaaru seesa e kadi yo waaru seesa. Inchallah, banndiraaɓe tedduɓe, sehilaaɓe, holko ngadduɗen ɗo en hannde? Hol kadi yeewtere njiɗɗen yeewtude? Anndi Haalpulaar en ene njogii konngol ngol eɓe mbiya, so tawii neɗɗo wiima ñaw, huɗiima. Ɗum ɗoon noon, so tawii neɗɗo wiima ñaw tan, huɗiima. Ndeke noon hannde kuccitten e ndee ɗoo yeewtere, hay sinno en meeɗiino kadi memde nde seeɗa, kuccitten ɗo koko wiyetee ñaw. En kaalii hanki ganndal e humambinnaagal, kono eɗen nganndi humambinnaagal kadi ko e ñabbuuji jeyaa, kono e ngol ɗoo noon ko ñaw e hoore mum kaaleten. Ñaw mo ngannduɗaa neɗɗo ene wiyee leliimo sellaani, ñaw mo ngannduɗaa neɗɗo ñaw ne hiibili e mum, ene woodi ɗo jagge terɗe mum, ñaw mo ngannduɗaa ene haɗi joomum yaade haaju mum. Banndiraaɓe tedduɓe, holko woni ñaw? Ñaw ko nelaaɗo mo ngannduɗaa Joomiraaɗo ene neli ɗum e dow terɗe gooto e yimɓe. Joomiraaɗo ene nela ñaw e koyngal, ene nela ñaw e hoore, ene nela ñaw e ɓernde, ene nela ñaw e jofde, walla so tawii en mbelaama e kala kala ko woni e neɗɗo, Allah ne waawi werlaade toon ñaw. Ñaw noon neldaa kono annabaaɓe neliraani. Gooto heen fof jogii ko mission mum, waɗde ko Allah haali ko, kadi waawa ɓurtinde ko wiyaa heen ko. So joomum wii ko yo ñabbu o jaggu mo, o ronka ummaade, o ronka ñaamde, walla nii yo yaadu heen, omo lajja heen, omo sañjodoo heen. Ñabbu o wii mo ko yo yaa, o sañjoo e nder adunaaji ɗi, o nana ga winndooɓe, o nana ga pikkirooɓe, o nana ga fiɓooɓe. Omo yiiloyoo mbele oɗo ñabbu ene sella e dow makko. En paami ñabbu o ko nelaaɗo e makko, kadi ko nelaa e makko ko, alaa e sago tan ɗum ɗoon waawa wonde, waawa siide. Ñaw, no mbiɗen ni, ko nelal, nelal ngal Allah waɗi, wonaa gaño, wonaa giɗo, wonaa sehil, wonaa koddiiɗo, wonaa denndaaɗo wuro, wonaa denndaaɗo parti, alaa heen fof baawɗo fawde neɗɗo ñaw. Ñaw ko Allah jeyi ɗum. So tawii neɗɗo o heɓii ñaw o, yo ruttu ñaw o e bannge Allah. Heddii noon ko yimɓe ene njogii sahaaji, wiya, "Ahaa, ko mi baɗanaaɗo." Ɓe njaha ɗo jooni ko nande denndam Abdoul Aziz, wiya, "Ahaa, oɗo ko baɗanaaɗo, ko ɓii kaw ma waɗan ma, ko ɓii baam ma waɗan ma, ko joom suudu ma waɗan ma, walla ko ceer seero ma waɗan ma, walla ko debbo mo yiɗnoo ƴamde o waɗan ɗum." Hankadi haqqillaaji mbonne, ñabbuuji naata, so a aree seernaaɓe ɓe mbiya ne mbaawi, so a aree docteur ɓe mbiya njiyaani, walla wooda ko kaalin mbinndan ma ordonnance, so a aree wileeɓe ɓe mbiya so a lootaaki walla a sakkaani ɗum ɗo, ayi, so a ndi ɗo ngaari walla ndi ɗo njawdi, ɗum ɗon nafataa ma. Ndeke noon, so tawii neɗɗo heɓii ñaw tan, ñaw o fuɗɗii mo saññude ɗum. Goo, jawdi bonat, ɗimmere wonta foofto, tataɓel leñol mum tampat. Te ñaw o kadi ne wonde e haawnaare, giƴi en e sehilaaɓe ma, yiɗɓe ma, rewɓe ma e ɓiɓɓe ma, walla joom galle ma e cukalon ma e tanon. So tawii ñaw o arii tawii mo e nokku, ndeysaan, ko ɗoon woni ko yurmini. So tawii a yii giƴi en ne ngara salminde ma, aan ɗo ngonɗaa ɗo a waawaa ummaade, ma mbakliteɗaa, ma njoƴƴineɗaa, ma ñammineɗaa, ma njarneɗaa. Kala ko mbaawnoɗaa natti, hay jaggude kaas kafe a waawaa, hay sinno nii ko ƴeftude taafiya mbifoɗaa a natti waawde. Ɗo ngonɗaa ɗo ñabbu o woni tan ɗo jooɗi e terɗe he. En mbiyaani ɓanndu ndu fof, kono ko gootal tan e terɗe he. Ene waawi wonde feɗeendu, ene waawi wonde junngo, ene waawi wonde yitere, ene waawi wonde tan nii hay sinno ko wuddu ma, Allah werla oon ñaw. So werliima oon ñaw, doole ɗe njoginɗaa fof, pouvoir mo njoginɗaa fof, force mo njoginɗaa fof, mbelwette mo njoginɗaa fof, coftal ngal njoginɗaa fof, heewde jaleeɗe e weeɓde, ɗum ɗo fof yahat. Hankadi ɓanndu ndu, e so ngo wonta jam, fittaandu ndu fuɗɗoto haaɓde, hankadi keɗɗa aɗa anndi hoore ma. Ñabbu so tawii lelniima, giƴi en ngara salminde ma. Ɓe taw ma ɗoon. Eɓe ngannduno ma hanki no mbaawɗaa, gila e jaleeɗe ma haa e doole ma, haa e semmbe ma, kono ñabbu wonan lelnu ma, alaa ko mbaawɗaa heen. Galle ma anndi heen, ɓiɓɓe ma, sehilaaɓe ma, hankadi galle o ko joomɗo. Ne leemo to Ceerno Ceedel Kase en, ɓee ɗoon mbiyan yo ɓe ƴeewan ɓe, ngaddunoyee mo lekki. Yo yaa soppe ga, sire ga yo uro, mata ko seyɗineeji jaggi mo, walla ko joom koye en, walla ko suñaaɓe. Alaa, alaa koy, hanki o yehino galle kaari. Alaa ko duleyno hoore makko nder galle. Kanko kay ko ɗo hakkunde galle ɗo tan lelino, o wi tan wonko findini mo. Alaa, kanko wondi ko jiilaaɗo, gila o arti hanki futuro, walla gila o hirti bottaari kaari, walla kacitaari kaari. Kanko gila ndeen, ɗee ɗoo caɗeele puɗɗi arde makko. Yimɓe hankandi keɗɗo ne mbakkudira, gooto fof ene yejjiti ko Allah waɗi, kono noon won noon Allah kañum ne ko coottuɗo hoore mum e ñabbu o, hankandi yimɓe ɓe nañi no mbiiri. Ko hoore o wonduno, ko keeci o wonduno. Ƴeew ko ɓuri yurminaade e ñaw, so tawi giƴ en ngari calminiima, ndonki ya ummo kaalda e mumen. Hankandi gite ma koko muɓɓi, walla aɗa jooda, walla hankandi aɗa woyto. Ɗo ngoytoɗaa ɗo ko e yimɓe ɓe nganndannoɗaa hanki, mbiyata ko alaa fof ɓurɗo ma semmbude e semmbinde e nguurndam maaɗa. Ko ɓuri yurminaade heen, ka battuɗo ñammineede. Ko ɓuri yurminaade heen, tuuba ma koko ɓoorta, walla wudere ma koko itta. Mbajju ene faa e dow ma, walla wudere sañaande ene faa e dow ma. Goo, ko mbaɗantunɗaa hoore ma aan gooto, nawa hoore ma taarodde. Kebloyɗaa, ndiccoɗaa, walla goppe njaltina, ɗum ɗo fof hankadi natti ko bannde en ɓe, ɓurɓe heedde e maaɗa, ɓiɓɓe ma walla joom suudu ma, walla miñi en, ko ɓee ɗo toppitoo no njaaruɗaa dow wuro, no taaroɗaa e comci ma, no mbahlitir darapuuji ma, hol guppanoowo ma, e kañƴi fof no ɗe joñcirte. Kamɓe urata suudu ndu, kamɓe lootan ma, wuy wuy ko ma e geɗe ma fof, so tawi a welaama kadi kamɓe pemban ma. Hankandi alaa ko mbaawɗaa. Jamma ɓe mbaala jiimde e ma, ñalawma ɓe mbaala wifde ma, hay so ɓe tampi, gooto fof no ɗum jooɗi. Kala garɗo ɓe ndaro ga ena boowal, ino kaari waɗde ɓanndu, aha ko mooɗum. I, kori de won ko ñaami, aha wiyataake de, kori won ko juuli, walla so on mballi mo o juuli. Kori won ko meeɗi, alaa. I, omo meeɗa seeɗa seeɗa de. Kori ko jam, aha ko mawɗum tan, ko mawɗum tan. I, kori wonaa mawɗum Fuutankooɓe de, aha ko mawɗum Fuutankooɓe de. I, yo Allah rokku jam. On ya habroya, kaari de hannden tampi. Kaari de, hankadi gooto fof noon hankadi wona fiitaade becce. Ɗum ɗo jogoraani ummaade. O hannde no njiiɗum ɗum ni ñabbu o fooliima. Te ɓe nganndaa ñabbu o ko nelaaɗo, ñabbu o suusaa diwde ñelal mum. Sabu ñabbu waawaa warde. Ñabbu mission mo jogii o, kono cellal jogori mission e dow hoore neɗɗo. Sabu so cellal areema, geɗe ma fof ne mbaawi sellude, ene mbaawi timmude. Kono est-ce que cellal ngal ne rokku ma garantie nguurndam waaltude ma hannde e aduna? Alaa, alaa. Mbele maayde e ñaw o ne, so tawi a ñawi balɗe 10 e balɗe 20, e lewru e hitaande, yeti ɗum ɗoon ne holli aan aɗa waawi maayde hannde? Alaa, ɓe mbaawaa. Cellal rokkataa nguurndam njuutɗam, e maayde ne kadi hollataa raɓɓiɗde balɗe. Hulɓine e aduna ko wiyetee lajal. So tawii neɗɗo sellii, so tawii hawre lajal, so e oto makko o wonno, so koyɗe o yaranno, so o juulanno jama, so wonno koye avion, ko ñande heen nde lajal ngal ari, wondaaka cellal ngal o wonduno, wondaaka kisal ngal o wonduno, wondaaka ɗanngal ngal o jogino, wondaaka rendez-vous mo o jogino, wondaaka ƴamal ngal o humno, wondaaka hay huunde. Kala jaaɗo yaada tan ko e peeje ɗe ngannduɗaa ɗe timmaani, ɗe ngannduɗaa so tawii ko uure wonno wiyetee ko nde worɗaani. Ñaw o, tawa aan ka garɗo aɗa salminde ñawɗo o, walla aɗa woya mo, walla aɗa hulani mo. So a yii hannde mi, ha, min no njiirumi hannde kaari ni, ko ene hulɓini. Teke ndeke noon a anndaa, kanko omo waawi wonde ɗoon e ñabbo o lelo hitaande, duuɓi 2, duuɓi 3, aan koota ɗo e janngo maaya. Heewi ɗo yimɓe ngoyi ñawɗo tampunooɗo. Kawraani e wirwirnde mum, ɓeen ngadi ɗumen maayde. Te kadi ma ñawnooɗo o ummo daro rutto e geɗe makko, o wuurta duuɓi keewɗi. Won noon nelal ngal Allah nela e makko ngal wonaa nelal yo war mo, sabu no mbiɗen ni, cellal ko bannge, ñaw ko bannge, heddino ko lajal. So tawii lajal araani, alaa heen fof ko suusi. Hay sanno neɗɗo o watti nattude waawde ummaade, hay sanno hankadi goppe ɗe fof ko ɗoon, hay sanno ko maw ɓagge, ko maw joƴƴine, hay sanno ko maw liiroye e naange, hay sanno ko so tawi o maw wuunde nde o fuɗɗo naweede to docteur, hay sanno o wayino lastique o liriimo, ñiiƴe ɗe fof hay sanno njalti, ɓanndu fof hay sanno gasi, hay so ñabbu ngu siiɓiima mbuha ƴiye ka, haa tan maayde nde, lajal ngal yettaaki, maayde nde suusa memde. Maayde kala ɗo memi, ko hawri koye lajal. Maayde waawaa warde ñawɗo, maayde waawaa warde hay gooto so wonaa lajal ngal yetti. Ndeke noon, enen selluɓe ɓe e enen ñawɓe ɓe fof, paamen ɓuri hulɓinaade e aduna ko wiyetee lajal. Kono ñaw ko celloowo. Ene woodi e yimɓe e meɗen ɓe ngannduɗaa ene caalita e ñabbuuji mumen, ngona e woytaade, feere mumen boni, nganndaa ɗo payi, ngoppi ɓesngu, hankadi gooto heen fof ene woya hoore muɗum. Ɓee ga kadi ene ngoya joomum, Ii, kaari de so maayi, mbaade ko ni wayata. Kaari de so maayi, oɗo galle bonat. O kay yo Allah ummin ɗum. O woni wuddu galle o, o woni reedu galle ndu. E teende galle o waɗeteende, ko jibinaa ɗoon ne heewi. Hay sanno mo jogii arsuku, Allah kadi ne waawi addude ɓurɗo mo. Hay sanno kadi omo jogii arsuku mo wuuri, ko sikketee ene ɗoon ko, ene gasa ɓee ɗoon kadi ɓurtoo mo. Ndeke noon yimɓe ɓe ene njogii juumre e hansaaji heewɗe. Neɗɗo maaya, mbiya galle boni, e neɗɗo fawngo mbiya galle boni, walla maaya, woodi ni biiɗo haa ni ko kaari maayi, oɗo kay no fotiri ni, ni kuywe gonɗe ɗoon ɗe, ɗeen de kam ponno yaade. On way moƴƴude ni, on way heelɗude ni, on way jogaade ganndal, eskey, Allah nawi ko moƴƴuno. Ay, yimɓe njejjiti ɗum ɗoon, njejjiti gooto maɓɓe fof nde arata arde ko e arsukaaji mum. Hay rokkeede duuɓi keewɗi, hay rokkeede ñabbu juuta balɗe tawa koye ñabbu he wonde ne sippira heen. Ewa, ɗum ɗo ɓuri ngaska nimɓitka, ɗum ɓuri maayde. Ñawde ene safro ɓuri maayde. Sellude ene yaha e doole mum, ene wonde mbaawka mum, ene burburde jamma e ñalawma, tintaani, maataani, haa maayde ara mum. Ɗum ɗo ɓuri yurminaade e leliiɗo mo ngannduɗaa kam ko mo sellaano. Mo sellaano o, ñabbu o e fittaandu no muusiri fof, Allah ko ustantamo bakkatuuji makko. Kadi so tawii Allah wallii mo e kala ko o wonnoo e dow mum, Allah ronkaani lonnginde banndiraaɓe takkiiɓe ɓe, haalani mo konngudi moƴƴi. Wiide mo yo wi laa ilaaha illallah. Te oɗon nganndi mo sellaani. Haadi kay ko o juulɗo, walla kadi o jibinaa ko e leñol juulɗo. Hay sanno noon ko coolo o wonnoo, o rewataano Allah no weliraa. Neɗɗo kam ne heewi woytaade, woy heegam neenam, walla laa ilaaha illallah, walla Allah, Allah. Ene gasa e ɗiɗon konnguɗi joom wiyata laa ilaaha illallah, walla Allah, Allah, walla e joomam faabo. Ewa, taw wonaa no miijoraa ni, joomum ne waawi dañde timmuɗe moƴƴe. Ndeke noon, ñaw ko huunde hulɓiniinde, ñaw ko huunde haamniinde, ñaw ko huunde nde ngannduɗaa so naati e nder galle, tampintu galle o fof. So tawii ñawɗo ñawi, wonaa kañum ñawi, ñawi ko ɓesngu mum, ñawi ko ɓiɓɓe mum, ñawi ko rewɓe mum, ñawi ko worɓe mum, e ko wonɓe e nder galle ɓe fof ñawra. So ndeke noon, so ñaw ari e nder galle, hankadi ne addat ngaanu mum. E kadi ene ɓuri heewde e ñabbuuli, kadi ko juutooji, ko gaannooji, ko kaamniiɗi, kala heen joginooɗo jawkal mum. Ewa, seernaaɓe punta ga, wileeɓe mbonna ga, doctereeɓe ndokka ga ordonnance uji, analyse uji keewa. Kono noon dey, won noon maayde nde koko ñiɓi, ɗo wiyaa e tergal ngal, wiyaa ko hoto woppu ngal, so wonaa ñande joomum naata e nder qabri. Ewa, ɗum ɗo no waɗi, so tawii ñaw ari hawri e maayde, anndi oɗo ñabbu, joomum jogoraani ummaade, kala ko waɗa heen koko ɓeydotoo haa hawroya e lajal, oɗo ñaw ne kadi natti jogaade woni, banndiraaɓe tedduɓe, sehilaaɓe. Ɗum noon, ko ɗum waɗi gooto men fof ene foti anndude kañum ko kuullel tan. Gooto men fof ne foti anndude ko rippe e dow aduna fof, ko jogii mbelemmaaji fof, ko jogii mbaawkaaji fof, ko jogii gannde fof, ko anndi fof, ko rewi fof, e ko waawi wonde aduna fof, yo yanane Joomiraaɗo subhanahu wa taala, yejjitaani joomum. Maayde ne kadi yejjitaani joomum. Gooto heen fof fadi ko ñalawma biyaaɗo o. So nder jamma, so wenndoogo, so subaka, so joftoyde, so ñalloyde, so finde, ɗo kafe njaretee ɗo joomum nawe, taw koye nde ɗon tampere woni. Lajal, Allah ne waawi nde lajal arata e men fof, tawa eɗen tinti, tawa kadi eɗen keddudi e konnguɗi moƴƴi ɗi ngannduɗaa e ndewa e diine Islam. Ndeke noon, banndiraaɓe tedduɓe, paamee ñaw ko goonga. So tawii ari e neɗɗo, joomum ene poti safraade. Kono noon, neɗɗo o kadi ene foti jogaade ngartam e hoore mum, ene foti jogaade neɗɗal e gomɗinde Allah, wakkilaade e Allah. Faman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Allah wi kala bakkiliiɗo e mum, ewa, Allah yoni ɗum. Kono noon ko Allah yoni neɗɗo ko fof, kullu nafsin zaiqatil maut, wiya ko kala ko taga, en rokka fittaandu. Kala ko rokka fittaandu e dow leydi, mayde koko rewata e mum. Hay so noon ko mbeewa, hay so mettellu, kala tan ko njiiɗa ene rokka wonki, ɗum ɗo wona neɗɗo o tan, fof koko maayata, ma wen ñalawma tan mo joomum hawri heen. Haawnaaki so hirndoyaaki, so joftoyaani, so dawaani, so feccaani naange, so feccaani jammaaji, so tawii yahaani naange e hoore, ɗum ɗo kam ko gooto e men fof woni ñalawmaaji ɗi fanndi. Allah anndi holndeen mande e haa holndeen. Kono joomam, kala nde ari e amen, yaa taw min kawri ko e laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Emin ñaagi kadi Joomiraaɗo yaafoto, ñawɓe yo Allah sellin ɗum, selluɓe yo Allah reen ɗumen, yo Allah wurnu en diine Islam, wara en heen tuma no yonti. Ɗum wonnoo salminaan Kokoriko. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Emin ñaagi noon yaafuya so won ko min kaali ko rewaani laawol, paame tan ko wonaa ɗum ɗo woni anniya o. Anniya o ko gooto men fof mbele ene dañi heen ngartam, te gooto men fof ne kadi jiɗɗo werlaade heen huunde, emin mbiya ɗum bisimilla jooni jooni ko lelaani Kokoriko International.